weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma catal heblo sukaɓe afrique takkusani yoni ɗo e Medina Gounass ko hono on waktu yoni ha toon to Sédhiou, Ziguinchor, Vélingara, Kolda, ha toon to Sinthiane, Koundara. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe gardidi kabaruji men ko yaade ha toon kayto Casamance woni Ziguinchor, haalde tigui e wargo ɓeɗo yimɓe 13 waraɓe toon. Sen gimmima toon to Ziguinchor ma en jaɓan Mali kalen tigui kañumne e wadboniyankoɓe yanɓe toon tigui ha waɗi fodde yimɓe tato mayɓe. Ma en jaha toon to Mauritanie. Sen gimmima Mauritanie ma en gar tigui e kabaruji men e joolam jaɓeri. Caggal ɗum ɗon noon ma en gaynir tigui kabaruji men coftal ɓalli. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe bisimilla moon joni joni o jañode. Alet ine ñalli tigui jeeɗiɗi go'oɓiru hitande ujunnaje 2018. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe kono mbiruno ɗen ni ma en jaaha toon to Casamance ngam kay haalde fodde 13 neɗɗo warama toon to wuro wongo toon to sera Ziguinchor. Jogiiɓe fedde jogiiɓe armeji noon ko ɓen tigui jani e mabɓe toon tawi oɓe jaano tigui ɗaroyde leɗɗe e nde ɗon ladde. Kamɓe noon ɓe fodde yimɓe jeeɗiɗo dañi hen tigui gañande, fodde neɗɗo goto walla ni yimɓe ɗiɗo dañi hen tigui gañanɗe musɗe no fewi. Ɓen kam jawtinama Dakar gila hanki. Kamɓe noon ko ɓeɗo koɓe yanoɓe ɗaɓɓitoyde toon e nde ɗon ladde ɗon leɗɗe ha wat boniyankoɓe potte mabɓe toon jagguiɓe tigui leptiɓe lepte cattuɗe mbari e mabɓe fodde 13. Ina tuma noon e oɗo saaha ɗo ko moɗo ndeɗo fedde wiitende mouvement MFDC ko kamɓe mbaɗi nguɗo jangu. Kono noon kamɓe kadi ne ɓe jeddi tigui ha laaɓi wonde kayne joguiɗe konngol mabɓe e haali tigui e radio ngoɗo wiitengo RFM haali hen tigui wiide kayne kamɓe kayne wona kamɓe tigui mbaɗi ina jorta par ce que kanko o haali e wiide mo kayne wona kamɓe tan goni toon e ndeɗon ladde ɗon par ce que armée leydi Sénégal o nan toon kañum e eaux et forêt en ɓe kamɓe foof koɓe renoɓe ladde nde. Ɗum ɗon noon ina ɗamina omo ɗamini e kanko e sikke makko wona mouvement FDC ko wawi hen wonde fo kam yimɓeɓe kam haqqillaji mumen fo dogui tan ko e armée mabɓe o. Ɗum ɗon noon sabude eɗen teskiti tigui ko heccanki tan waɗi tigui yaltugol yimɓe mabɓe ɗiɗo dumbonoɓe e kasoji ɓe laamu leydi Sénégal jagguno. Ɓeɗon noon goppitama hecci hanki ko hanki kadi ne jango o waɗi ko ɗum ɗon ɓeydi kadi haqqillaji yimɓe ɗi foof faade e tumdeɓe wonde kayne ko kamɓe mbaɗi nguɗono jangu. Hanki noon hade information ngaji ɗi jaltude tawi kam nde fuɗɗi yaltude nde tan Macky Sall tawi noddina yimɓe mum foof wonde jogiiɓe kisal leydi ndi ko joƴƴiniɓe toon wonde kay wiideɓe yoɓe mbaɗ feere ko yaawi e ko yacci yoɓe jaaɓe ƴeewoyo nguɗon jangu no wayi. Ɓe nelino toon noon paramilitaire uji ko ɓen tigui gartiri maaɓe ɓe gartiri tigui hay gañiɓe ɓe. Ɗum ɗon noon hande kadi ne ministre de l'intérieur Sénégal o dawi toon ngam yaade toon to Ziguinchor e oɗo sahani ambono toon ngam ƴeewoyde mayɓe ɓe e ƴeewde kadi ne gañiɓe ɓe. Sen gimmima toon to Ziguinchor ma en jaaha toon to ɓulal ko sera Linguére woni toon noon ko accident musɗo tigui wanno toon waɗi toon kañumne waɗi tigui fodde yimɓe jeegomo mayi hen. Fodde yimɓe ɗiɗo noon ina gañi hen tigui gañanɗe musɗe no feewi. Caggal ɗum ɗon noon ma en jaaha toon to Mali eɗen gandi tigui hanki fodde yimɓe garmi gara waɗi toon to Mali fodde hakkude jihadistuji ɗi e armée gouvernement oɗon gonɗo toon ɓe mbawi fodde yimɓe tata noon mayi hen to hen goto noon ko e armée gouvernemental o jeeya. Kamɓe noon kamɓe wadɓe ndeɗon bonande ɓe noon ko fedde wat boniyankoɓe wonde toon to frontiére Mali e Niger. Wuro ina wiye Anderambukan. Tawi noon hanki e mum tan kamɓe jihadiste en ɓe oɓe goppiti tigui yimɓe ɗiɗo ɓe dumbuno toon hen goto o ko civil hen goto o ko noon ko ancien militaire wonno jaggonoɓe toon gila e lewru juillet yawtundu ndu. Ɗum ɗo
caggal dum don non sen gimmimo ton to normally ma en jaa tigi ha ton to Bamako tigi gadorten tigi ko e halde e ngudo jangu tigi wongu ton hanki e pharmacie legal ina wiye kana jigila non ko pharmacie goto yana ton pharmacie gonnodo e sera tali tigi yana ton habe nokke bay wat boni yankobe ngari tigi jani e pharmacie o ko be yimbe naye non e setto e cettido o ko haali fe kambe yimbe naye be no be jogi tigi ko jakartaaji mabbe nde be ngari habe ngari don be jetti tigi armeji mabbe be fawi e be don pharmacieji hen dido naati der ton gitti tigi ko bela nawi tawi non be da dido no padnobe bowal kanyum enne ina ndara arobe be kambe non de be mbadi ngudon jangudon ha pari ko hedde waktuji nogas e go jamu woni 21h jamu be mbadi ngudon jangu be jehi abena ha joni hay goto fawani e mabbe yitere be barani hay goto non kono non kam be ngañani kadine hay goto kono kanko wonno ton e bagusuji e khalis kam be nawi ha laabi ciagal dum don non Soumaila Boubey Maïga yekiti kanko horejo jagorde leydi Mali o yekiti tigi kongudi makko e wiidemo kayne ngudo laamu makko kesngu ngu o wadi do tigi woni gouvernement makko o mo yidi tigi tengtinde hen non jogade kisal leydi Mali ha tengti non e capital o don non ko kongudi makko kanko Soumaila Maïga ko adi nonde eden ngimmo Mali ma en kaltigi e yaltugol odo gorko aduna woni baru sambaru yalti aduna eden duwono kadine dendangal e koreji makko ha tengti non e odo gido men sehil men gondo do tigi e dingiral men weltare bibe fulbe hono Bokara Hamadou Farna en duwoni mo non dendangal e masine nabe e inde chatal heblo sukabe Afrique e weltare bibe fulbe e andu dinema en duwoni mabe en duwoni ma kadi dendangal e musibbe makko sen ngimima tonto Mali payaten ko ha tonto Mauritanie eden gandi tigi Mauritanie fodde tigi inspecteuruji didi jaggama ton hanki e odo asset inspecteuruji di non ko inspecteuruji police jaggama ton kambe kay be tumete tigi ko wadde ko yande mabbe e debbo goto wadde dum violé tonto legal ina wiye Tavrak Zain kambe non ko obe jeyeno tigi e rokkonobe diplomaji mumen sedam faaguji mumen nyane tigi nogas e 9 décembre yawtundu ndu kambe non be tumete ko acte de viol non kambe ha joni be jaggama abena ton e juude police mo nuwa sota la enquête onon nana continue e addi odo kabaru ko Adrar Info sen ngimima tonto Mauritanie ma en jaha tonto Burkina Faso ne eden gandi kanyumne hanki ngarmi ngara wadi tonto Burkina Faso e wuro no wiye Kelba ka gendarmerie e wad boni yankobe tigi wo jihadiste en be ngari mbadi ton ngarmi ngara non musdo tigi ciagal dum don non nde armée o wadi renfort gendarmerie o ko den tigi kambe be ndogi taw be jogi motoji mabbe kambe be jolno ko e motoji be ndogi be jalti wuro ngo ko e odo subaka hande non yimbe wuro ngo njiti ton tigi neddo goto bodejo jumaydo ton tigi e der wuro he be ngari non be kalani dum gendarmerie o ina damina non ko e goto e wad boni yankobe be sen ngimmima tonto Burkina Faso ma en joni o ma ngaraten tigi ko e kabruji men njolama njaberi kabruji men njolam jaberi jahaten tigi ko ha tonto États-Unis d'Amérique kalen tigi e ngel do cukolel dewel ngel terrain wari ton tigi jarate ngel e duubi sappo e go kangel non be wiide mabbe ngel hedatono tigi ko dum do écouteuruji ngel wonno e noppi maggel o ngel yeba portable maggel o ngel wada dum manipuler ciagal dum non kanko o don suko debbo biitedo Gasmin White non ngel taccatno ko ray o ha lana njurndi ka yani e maggel kangel non ko don e don tigi ngel hawri e lajal
ngel waɗanno non manipulé ɓe mbi ko portable e ko ɗum hen tigo timno tawi kadi omo sengi écouteur uji ɗi e noppi makko ha woni ko lanaka fodde non kanka non kam sofor o korni tigi fodde ɗum ne fodde laabi limtindi e nder 30 secondes ko adinde o lanaka ina yettomo kono non haɗani ɗum ɗon fof kangel tawi ngel nanani ɗum ɗon noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ene eɗen basiyo tan so neɗɗo ina yaha e lawol tigi ko wayno tali walla ni e beddaji ɗum nindi ko wato jommum ƴettu écouteur uji mum fof senga e noppi muɗum wona kadine e manipulde portable mum wasa darde yeeso muɗum sen gimimo ɗon kar garaten tigi koye hoorejo leydi Amérique woni Donald Trump haaldemo kayne saabu hanki entretien mo wadduno e journaliste ji ɗum kaldannoɗi e makko hanki e wiidemo kayne kanko kay o werti jungo ngam yidde yewtidde e Corée du Nord sabu kanko mo ha joni omo jorti ma Corée du Nord awi weddomo jungo tigi ɓe jewtida hakkunde mabɓe jam dance ɗon hanki noon tigi kanko oɗon lamɗo Amérique o haali hen noon ɗiɗon konngudi payidindi e wadde kayne ɗum ina ɗamina ma jam artu hakkunde makko e Corée du Nord sen gimmima toon to Amérique ma en jaaha toon to Arabie Saoudi eɗen gandi tigi fodde 11 prince Arabie Saoudi najo jaggama toon tigi e nder wuro Arabie Saoudi ngo je non jaggira tigi ko lundagol tigi ngol ɓe lundi gouvernement mo Arabie Saoudi ngam kay haɓade e konngudi oɗon gouvernement kamɓe noon tigi oɗo ñaawowo mawɗo gonɗo toon holliri tigi kamɓe kay ɓe jaggama ko maɓe ñaawe tigi ngam kay e yidde bonnude konngol gouvernement o e ɗumninde ni dillinde e leydi ndi sen gimmima toon noon e ɗiɗon kabaruji men jolam jaɓeri ma en ngar joni o e sport kabaruji men coftal balli bandiraɓe musidɓe tedduɓe gadortoɗen tigi koye haalde tigi oɗo transfert baɗɗo wonde kayne caggal kay nde ɓe jooɗi ko juuti oɓe jewtide gila kay ma woni joni lebbi woni oɗo gorko biteɗo Coutinho noon hanki tigi filmu mum gasi so woni no ko filmu kay wonno ngam mbiyan tigi filmu o gasi hanki e oɗo takkusan caggal kay nde Barcelone waɗi publié fotoyal makko e wiidemo kayne bienvenue kanko Coutinho bismillah makko e nder wuro Barcelone kamɓe noon ko tuggi e ɗito lebbi ha e nduɗo lewru janvier ko dari ko tigi ɓe cippiranno tigi ko yo ar Coutinho yahat walla yahata joni kam laaɓi o yehi toon to leydi Barcelone o yaari noon ko yoɓedemo Barcelone sodirimo tigi ko million ngaji temedere e capanɗe 6 million kanko noon sen gimmima to e oɗon transfert ɗon jahaten tigi koye championnat mo leydi Espagne eɗen gandi hanki ina continue 18e mum journée caggal kay nde ɓe pofti foftugol mabɓe jutgol ngol ɓe mbanno e mois de décembre hanki noon ko Atlantico mo Madrid jaɓɓotono tigi Retafe oɗo gorko biteɗo Diego Costa ko hankini woni premier makko match zuutude e championnat mo leydi Espagne kadine ko o nanni hen bito woni kadine carton makko rouge gadiɗo tagal ɗum ɗon noon arbitre holliri tigi kañum taki ɗum rokkudemo carton rouge ko wonde kay ko nde o nanni bit makko o nde kanko o dogi o diwi panoji publicité ji o ngabboyi kadi ha toon to tirbinto ɗum noon aduna o kala teskima tigi artugol Diego Costa e nder leydi Espagne sen gimmima e oɗon match ɗon jahaten ko ha toon to Valence ko jaɓɓotono ko Girona ko Valence tigi hawi Girona bituji 2-1 Las Palmas e nder oɗon saha ene jaɓɓotono kañumne Eibar ko Eibar taw e Las Palmas ha e nder wuro muɗum hawi ɗum toon tigi bituji 2-1 FC mo Séville jaɓɓotono ko Royal Betis Séville FC Séville derby Séville ji ɗiɗon ɗiɗi ko oɗo FC Royal Betis Séville hawi tigi oɗo FC Séville bituji 5-3 Leganés hande noon jaɓɓotono Real Sociedad Barça jaɓɓotono Levante on matchen ɗiɗon match ɗiɗon ɗi gasi match Barça o kam yaari tigi ko bituji 3 e ndiga
Atlantique mo Bilbao jabboto hande e 17h30 ma o jabbo oɗo équipe biteɗo Alaves Villarreal ma jabbo Deportivo La Coruña Celta Vigo ma huccodir tigi e Real do Madrid caggal kayde waktuji 19 pay hojomaji 45 sen gimmimo ɗon to Espagne ma en jaha toon to Italie eɗen gandi hanki kamɓe no ɓe continue tigi journée ji mabɓe championnat caggal kayde ɓe puɗɗi journée ji ɗi e aljuma jawdu ɗo ko Fiorentina jabbotono tigi Inter de Milan kamɓe ɗiɗo ko ɗekki gotel e gotel Chievo Vérone jabbotono ko Udinese e kamɓe ɗiɗon e kadine ko ɗekki ɓe mbaddi gotel e gotel. Cagliari jabbotono ko Juventus de Turin tawa noon Cagliari ha e nder wuro muɗum hawi ɗum toon tigi bit goto e ndiga ina ɓuri tengtude oɗon match tigi blessure oɗo gorko gañogol oɗo gorko biteɗo Paulo Dybala par ce que hanki kankone nde o gañi nde e match tigi nde ɓe jaltintamo nde tawi ni o wonno ko e wayde Torino jaɓɓima Bologne Torino tigi hawi Bologne bituji 3 e ndiga Benevento kañum ne heeɓi tigi hanki polgu mum gadanu e den tuggi noon ko saison mabɓe fuɗɗi ha e nyallunge hande kamɓe Benevento ɓe jaɓɓima Sampdoria ɓe kawi ɗum toon bituji 3-2 Milan AC kañum ne dañi tigi victoire mum tigi dañi no fofiri kañum ne caggal kayde dañi caɗele juɗɗe ɓe jaɓɓima hanki Croton ɓe kawi ɗum bit goto e ndiga Spal jaɓɓima Lazio de Rome tawa Spal ha e nder wuro muɗum hawi ɗum toon tigi bituji 5-2 Napoli jaɓɓimo Hellas mo Vérone Napoli tigi hawi Hellas mo Vérone bituji 2 e ndiga oɗo défenseur sénégalais no gonɗo toon biteɗo Kalidou Koulibaly kañum ne heɓino hen markude bit goto. Genoa jaɓɓinomo Sassuolo Genoa tigi hawi Sassuolo bit goto e ndiga AS Roma noon ko Atlanta mo Bergame tawi ɗum tigi ha e nder wuro muɗum hawi ɗum toon tigi bituji 2 e gotel. bandiraɓe musidɓe tedduɓe kabruji men hande gasi ha laaɓe tigi bandiraɓe musidɓe tedduɓe kettuki malaki jam.